أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن نسبين جتي الله سبحانه وتعالى en jula en elado Muhammad alayhi salatu wassalam kanyume sahaba be mum e kala chukudo ngol lawol nelado Muhammad hanen nyande kawro iten e jomirawo subhanahu wa ta'ala onu musibe en gartido e yewtereji men l'islam en der den deftere men de puddino den wiyetende usulu thalatha te den hen janginatno wala den hen ciwtinatno ko yaaje e diire men pour mbaawen andu wonde no deweteedo e dow gonga woni Allah subhanahu wa ta'ala. Don woni ko mawdo o wino ko wonde no e kuule nayi kala juldo yaado ha woni mukallaf, kala jaado ha o timmi mbo foti andu den kuule nayi, o anda de, o gollita de, o rewa de. Ben kule nayi non ako adi ko hen woni ko jom o lamdo ite ko e der qabru mum. Don gandi kala maydo si o kala neddo si mayi, si tawi tan ko o juldo o yeptete o lote, so lotama o watte kasanki, so wadama kasanki o julete, so julam o nabete to qabru to, so nabama to qabru to o jippinama e der qabru mum, be matti leydi e dow mum, be kolli dum caggal malaikuji didi ngarata be lamdo dum hono o wurduno hoko hombo woni jomira o mbo fadatno mbo rewanno hombo woni nelado Muhammad alayhi salatu wassalam hoko woni dina mum e lamde tati. Kala maydo e jul alamde tati, kala maydo e jiyado Allah subhanahu o lamdete de kule tati. Dum taki mawdo o non rahimahullahu ta'ala o wi en wonde no de kule tati de foti ande jom on anda Allah subhanahu, andude Allah non en kalino in. Dum woni ma'rifatullah en bi ino wonde no andude Allah subhanahu, wana e kurusaji mawdo andude Allah subhanahu, wana e chumchi mawdi andude Allah subhanahu, wana e palasuji toud ala kono andude Allah ina yewi e ganda Al-Qur'an. Andude Al-Qur'an al-Karim wawan ma wallu hakeba tawhid hakune ma e Allah subhanahu wa ta'ala in wana ko lab in wana ko lab e der on tawhid nganda wonde no tagore nde fof ko Allah windi. Allah subhanahu wa ta'ala woni arsika, Allah subhanahu wa ta'ala woni yikita do ne, Allah subhanahu wa ta'ala woni jipina do ne, Allah subhanahu wa ta'ala woni badat. Dum wiyete tawhid rububiyya, dum ina en der gomdinde wonde no Allahu jalla wa ala kam tan woni jomirawo subhanahu. Tawhid dimmo o en kalino en kadi woni tawhidul uluhiyya, dewe de fof ko Allah foti de wadane subhanahu wa ta'ala. Sida jula Allah fodda jula, sida hirsa Allah fodda hirsa, sida nyago Allah fodda nyago. Kala hen ko mbatta si tawi ko dewe Allah subhanahu
Allah poɗɗa ɗe waɗan jalla wa ala ɗimmere nde walla taɓɓere nde. Allahu subhanahu wa ta'ala ko joom inɗe, ko joom sifatuji kadi. Guma ɗen inɗe mum e ɗin sifatuji Allah subhanahu wa ta'ala gumaɗe. Allah wi walillahi alasma'ul husna fad'uhu biha. Allah wi subhanahu wa ta'ala mo jogi inɗe siɗo ɗum nodda, nodda ɗum eɗen inɗe Allah. Ɗum woni ma'rifatullah, ko noon Allah andirte. Ndara e windore Allah subhanahu, ganda Allah. Ndara e hoorema, ganda Allah. Ko ni Allah andorto, kono Allah andortako e kurus. Ala Allah andortako min ɓuri ɗo mawnu wutteji. Allah andortako min ɓuri ɗo mawnu daraja. Allah sa andat ɗum a jangat Alquran, sa jangi Alquranul Karim, a jangi sunnanelaɗo alayhi salatu wassalam, a tawatton tawhid, a tawatton ko haalanatma wondeno ko Allah tan foti rewe, a tawatton ko haalanatma no Allah rewirte, a tawatton ko haalanatma hono nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o sukkirte, hono joom on wonirta e sunna mum. Ni sa waɗi in ɗum takata ma'rifatullah in wona ko tabiti. Hande kadi ɗo jareten woni ma'rifatu nabiyihi, andude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Onon musidɓe andude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e o jamanu gonaɗo ina woni ko satti seeɗa. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hande hay julɓe kewɓe hande ɓe jiɗa andu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi sa haali ɓe mbima o dey ko baɗɗo kontor nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kono lamɗo ɗum homo woni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kamen po ko hewɓe ko foginino andude nelaɗo ina he gammuji, yaade e gammuji hitande ha hitande, ɗum woni andude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. La wallah, ɗum wona andude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Andude nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ina he andude ko nelaɗo accikko ɗo, ta'atuhu fima amar. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam andude ɗum ina yewiti e dow sukkude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaɗo waɗi ko acciɗode, nde Allah nuli ɗum ha letaro pari, nelaɗo wino en mina on acciri kuule ɗiɗi, si on nangi ɗen kuule ɗiɗi on majjata. Si on nangi ɗen kuule ɗiɗi, nelaɗo wi alayhi salatu wassalam on majjata. Hoko pameten si en nangani ɗen kuule ɗiɗi en majjat, ɗum taki noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗen ɗum foti andu. Kono nelaɗo kadi wona gammo andinanma nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ala andude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina yewiti janga sunna mum, janga sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, anda hono o rewiratno Allah. Ayi nelaɗo no rewiratno ni Allah subhana, in foof ina windi. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haalaji mum ko waɗanno ko, ko waɗako, ko waɗako e tawde mum o haɗirani in, ɗum foof ina windi e nder defte. Ɗum wiyete sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam. Julɗo kala noon mo foti an wondeno nelaɗo tan sallallahu alayhi wa sallam woni neɗɗo gooto mbo o lamdoyte e nder kabru. Goɗɗo e goɗɗo lamdoytaki, a lamdetaki goɗɗo e goɗɗo si wona nelaɗo alayhi salatu wassalam. Nelaɗo woni mo julɗo foti andu, ta'atuhu fima amar, cukka nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e ko yamir mako, ko yamir mako gomɗina en, cukka en, ndewa en, wata jab rewira Allah no nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rewirani Allah. Ɗo noon en daroto ɗo seeɗa. Ɗum taki si en darima en mbiyat wondeno ɗo wiɗo wata rewir Allah subhanahu no nelaɗo rewirani Allah, ɗo joni a wawata wi min ceernam deyi ko ni o rewiratno Allah. Ay ala ko adotoɗa ko wat woni andude hono nelaɗo rewiri Allah subhanahu, hono rewiri Allah subhanahu. Sa andi in
an ne rewira noon Allah ko ɗum woni ñimtinde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Onon musidɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam bo Allah nuli, ɗen foti andu wonden on nelaɗo Muhammad alayhi salatu wa salam Allah ko totti ɗum ko ina timmi, ina wona ko manki. Nden noon ko timmi ko hajorani ɓeydede, ko timmi ko hajorani ɓeydede, si in ɓeydama rek en rufat. Ɗum taki hande julɓe kewɓe wasde mabɓe andu ko nelaɗo acci koɗo sallallahu alayhi wa sallam, taki ha ɓe kala e nelaɗo tata koɓe julɓe, ɓe kala he nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe udditani lawol kadi dame yimɓe ɓe gona julɓe, ɓe kala e l'islam, ɓe mbaɗa e l'islam ko weliɓe. Teta waɓɓe inɓe udditanɓe ɓe dame woni ɓen biyeteɓe ko julɓe. Ayi sa andi ko nelaɗo acci koɗo sallallahu alayhi wa sallam, a andi wonde no nelaɗo ko addi ko koko timmi, koko timmi e duniya e kuule duniya. Nelaɗo ko acci koɗo koko timmi e kuule no wurdete e duniya. Nelaɗo ko acci koɗo ina timmi e no neɗɗo wonirta neɗɗo. Wallahi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko acci koɗo sa laari in, in janginatma hono gurdata e nder duniya, hono dewirta Allah e duniya. Sa yeehi ha a wondi e yimɓe hono gondoton, ɗum foof ko nelaɗo acci koɗo ina hen. Ɗum taki musidɗo julɗo, ɗen foti faamu wonden nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko acci koɗo wona ko boni, wona ko lorata. Nelaɗo ko acci koɗo lorata hay goto, kono koko moƴƴi e mum, koko moƴƴi e neɗɗo, ko moƴƴi ko e neɗɗo noon, ko moƴƴi ko e neɗɗo noon. Ɗum Allah taɓɗo o woni anduɗoyno, Allah taɓɗo o neɗɗo woni ko moƴƴi ko e neɗɗo. Ɗum taki o nuli neɗɗo, yo neɗɗo ar o holla en ko moƴƴi, o yaada emen ko moƴƴi, o holla en laawol ngol mbawirten rew Allah subhanahu wa ta'ala ha keɓen ko moƴƴi. Onon musidɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o marifatu nabiyihi, ɗum ina ara cukka sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ndewa sunna mum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No rewiri Allah subhanahu wa ta'ala rewira noon Allah, ko ɗum woni andude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Janga anda sira nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, anda nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wondo ko e nder suudu mum, awalan hono o rewiratno Allah subhanahu. Ɗum ganda en ɗimmere nde hono o rewiratno Allah. Sa andi in gara nder suudu mum hono o wondirno e rewɓe mum e ɓesgure mum, anda ɗum ɗum. Anda nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kame sahabaɓe mum hono ɓe gondirno, kame ɓe gonaɓe julɓe hono ɓe gondirno. Wallahi ɗum foof ari e sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam. Idan marifatu nabiyihi ina e andude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗon sa immima ɗon a andi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, cukka nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ta'atuhu fima amar, nelaɗo ko yamiri ko mbaɗa en, ko haɗiri ko gacca en, nelaɗo ko haɗiri ko gacca en. Hande sen ƴefti ɗon misal ne heewi ko nelaɗo yamiri alayhi salatu wassalam julɓe ɓe ɓe mbatta en. Sa yi ɓe mbima minen poɗɗa ɗen mbawi wat ko nelaɗo yamiri ko foof, ala kono ko mbawɗa ko hen wat waɗin, kono a tawat joom on o waɗani hen haydara, kono joni so yii etotoɗo o wiya in wonata ɗo. O daro noon pour haɓade ɗum, o daro pour yakkude inde mum, o daro pour yimɓe ji a wonde no on ɗon ko bonɗo. Ɗum ɗon taki ha yimɓe kewɓe hande si ɓe jii neɗɗo jiɗɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe jii neɗɗo jiɗɗo ñemtin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mbiya ko diina hesa o addi. Minen min gonino ɗo, baabiɓe men gonino ɗo, kaari e kaari en gonino ɗo, kono ɓe kaalani ko kaaloton ko ɗo ɓen kaalani in e ɓen mbaɗani in. Ayi ɓe poginino joni ko an ɓe kaɓoto, kono ko diine ɓe kaɓoto.
dine woni ko be ganyi sa anyi allawi sa anyi nelado wi sa anyi sahaba be mbi radiyallahu anhum ko alla ganyda ko dine ganyda sa anyi dine non tawa yen kefer wal iyad billah alla dandu en onon musibbe andude nelado sallallahu alaihi wa sallam ina e gomdinde ko nelado addiko gomdina in nanga in ngona hen ngura in ngurna in kadi salari l'islam hande hedemde he buri hew dan wurde l'islam dan wurde ko nelado accikodo nelado ko accikodo sallallahu alaihi wa sallam nino in welirini nino in yajirini kono julbe hewbe hande ko dogalbe in ko dogalbe in be jabata hibbitade e ko nelado sallallahu alaihi wa sallam e ko accikodo sa halani be sa siwtini be mbi ako dina hesa kon joma joma mahna yon dane yon be jangube be arab be jakki en dine be imorbe be saudi be jangube be nangam be mbadabe be nangam be jakki en dine e an he ko gondoda e he ko gondoda sa wi dine dine hoko gondoda sa wi allah kana wana allah goto kana wana alquran jangahnoda kana wana sawi allahu akbar bido ma wa yawi sami allah liman hamida kana anda ko nelado wi ma non allah ko wi ma rego aqimus sala ndarne njulu kono no julirte ko nelado woni ko andini en dum don sallallahu alaihi wa sallam idan garen cuken nelado sallallahu alaihi wa sallam sukude nelado sallallahu alaihi wa sallam ina he andude hono o rewiranno allah subhanahu ndewiranno allah ina he andude nelado sallallahu alaihi wa sallam hono woni ni nino o wandirno e yimbe be gona julbe dum takata jom on si andi dum don andi wonde no nelado sallallahu alaihi wa sallam o fof fof o hali ha in labi dum wallatna ha bimbi jango sa wado yama e kabru sa wi ama hoko ganduda e waji nulano do e dow mo hoko ganduda e nelado sallallahu alaihi wasallam nulano do e dow mo ayyat awa wajab kono hoko buri mus hoko buri hawno juldo yaha ha wade e kabru mum o lamde man nabiyuk homo woni annabi ma homo woni annabi mo alla nuli wo e dow ma mbiya ha ha la adri mi anda mi anda mi anda hoko buri en mus hoko buri en haw fof rek onon musibbe ina e der andude nelado sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatu nabiyhi on woni nelado sallallahu alaihi wasallam sa yidi dum and jangu sunna sa yidi andu nelado sallallahu alaihi wasallam jangu alquranul karim sa yidi andu nelado sallallahu alaihi wasallam ya lar sahaba be radiyallahu anhum e ko be gondo ko e lawol gol be gondongol ya won hen sa woni e dongol lawol a andat alla ganda nelado sallallahu alaihi wasallam ganda dine ma dum taki mawdo o wi wa ma'rifatu din alislam bil adillah bil adillah ganda kadi alislam islam ko andoto wona rek mi jibina ma alislam don yoni ala don yonani don yonani don doyani te indoyata wi de rek mi jibina ma ender alislam dum taka biya mi do fami alislam ala afamani alislam wa ma'rifatu alislam anda islam ko andete islam ko jangete islam ko famete l'islam mo nelado accodo ko edo gandal on l'islam fawi ngal gandal non woni sharia on sharia woni alquranul karim on sharia woni sunna nabi alayhi salatu wassalam on sharia woni ko sahaba be ngondo ko e tabi'un e atba'u tabi'i ben ko be ngondo ko woni l'islam ayi kala goddum ko jeptuda
poɗanino ina wawi won l'islam, islam wonata inde, islam wonino l'islam ha paari. Ɗum taki jomirawo wi tabaraka wa taala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum l'islam dina. Ko noon Allah wi subhana wa raditu lakum l'islam dina, islam woni dini ha paari. Wona islam mo ƴeftata mbiya joni waɗi ko waɗi ko ko gandanɗa hoorema ina foti laare. Ɗum joni wawata yaadu e jamanu men, ala wontani l'islam. Sa yeehi ha islam ɗon tolnima a wonatani julɗo, pour mbiya wondeno islam ina foti laare, islam waɗi hen ko gandanɗa hoorema innaywi, ɗum yadatani e jamanu men ita foti laare, a halani goo. Ko kalɗa ko ala hen dalil ɗo tekɗa hen, walla poga nino islam wawata yaadu e jamanu mo gonɗen o joni. Hettoɗe, somi wi'i l'islam woni l'islam gonɗo e alqur'anul karim, woni l'islam gonɗo e sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam, woni l'islam bo sahabaɓe gonɗo tabi'u atba'u tabi'i, ko on l'islam mbiyata. On islam ha ɗo jareten ɗo hande ha jango mbo wonatɗo rek, mbo tabitatɗo rek. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko wi en la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaqi la yadurruhum man khazalahum aw khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Wallah, on l'islam ɓen yimɓe gonatɗo rek, ɓe gona e on l'islam. Idan on islam wona rek mi jibinama koye l'islam keɓami rek ɗon yoni, a andano juulirte, a andano horirte, a anda nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Sa wiyama sunna mbiya bida'a, sa wiyama bida'a ɗum ko bida'a mbiya ɗum ko sunna, sa wiyama accu mbiya ala accetake, sa wiyama mbaɗeni koni nelaɗo waɗiri mbiya ala ceernam koni waɗiri ala, ɗum wona l'islam. L'islam ina e nder alqur'anul karim. Sa andi alqur'anul karim a andi l'islam, sa andi sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam a andi l'islam, sa andi sahabaɓe koɓe gondo ko a andi l'islam. Ey wallah, kono sa anda alqur'anul karim a anda l'islam, sa anda sunna nelaɗo alayhi salatu wassalam a anda l'islam, hafa ananat islam rek kono a anda islam. Sa andi sahabaɓe koɓe gondo ko yo a ɓurti andu noon hanti hoko woni alqur'an, hoko woni sunna. Kono madama ɗiɗo i labtanima, ɗa foginino yomi jibina rek e l'islam takma won jul, ala sa immima ɗato joom ceede, sa immima ɗato joom kayti, sa immima ɗa waɗoye goɗɗum ko goɗɗum e goɗɗum ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirani, ko nelaɗo alayhi salatu wassalam waɗani, ko sahabaɓe mbaɗani, ko nelaɗo yamirani ɓe alayhi salatu wassalam, bal koko haɗira an l'islam ma sellani. onon musidɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sunna mbo acci oɗo, islam mbo acci oɗo, ala hen ko ñuudi. Wona islam biyeteɗo ko islam terroriste, ala islam mbo nelaɗo acci oɗo wona dine terroriste, kono ko islam jam. Ɗum taki in woni islam, islam ko dine jam, ɗum taki in woni l'islam. Islam ko dine yiɗande neɗɗo kala jam. So tawi noon yaari noon ya andu on l'islam mbo fawi e dow ko laaɓi, ko laaɓi ko sa waɗatin a heɓaten ƴiye ƴiye alqur'an, keɓa hen ƴiye sunna, keɓa hen ƴiye ɗe jomaɓe gande ittiri e nder alqur'an, ina wiye al ijma o la mbiya qiyas. Koni dine ma sellirta, kala ko mbatta tega in e ƴiye laaɓɗe tos. Kono na heewi hen hande biyaɓe ko julɓe, koɓe mbaɗata ko a anda ɗoɓe ittatay, a anda ɗoɓe ittatay. Sa wi'iɓe wonani wonani Allah haaldiri alqur'anul karim, wonani nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haaldiri e sunna sunna mum, ɓelooɓa ɓe mbiya o ko dina hesa o addi. Joni mi lamdoma, mi lamdoma joni, si tawi a yii wondeno koko hesɗi, ko gondoɗa ko hanki ko hoko, sa wi'i wondeno o de baɗɗo o ɗum
baddo o gaddudo alquran biidomo dum do ko alquran biidomo dum do ko sunna sa wi'i dum don ko hesdi hanki an e ko gondoda ina fotilare ina fotilare on musibe l'islam ina tegi e dow yi e dow dalil don si immima don si yawti dimmerende woni al amalu be ayi kala ko ganduda e gal gandal ma'rifatullah ma'rifatu nabiyye ma'rifatu din al islam bil adilla din don gal gandal ko woni ko samara ma in ko woni ko nafore ma in woni in golle ko ganduda ko gollitira en kono na heewi hande jangube kono ko be gandi ko be gollitirta en sa hali be bima dum dey ala problem ala problem ala problem yakki ko heewi ari ha e der din sa hali be bima ala problem ahake ayi kala ko wiyete problem dum ala el islam kono non hono gandirta wonde na dum don wona problem ko ya jangu in ganda en sa jangi in a andi in kadi ya anduda en foti sukku da en foti rew min andi en daroto don ha sen gartoyi insha Allah taala beden don yajjin den nyaagi Allah subhanahu wa taala Allah wadana en jam Allah wadana en kadi nanobe hala be cubo hen ko buri hen moddi be dewa in Allah subhanahu wa taala den dum nyaagi o beden en jam e leede le mene onon wonbe be ton kadi Allah subhanahu wa ta'ala rena on rena besgure mon kala do jom on wawi won si tawi tan bonana halaka minen dum nyagano Allah subhanahu wa ta'ala Allah wadana dum jam kam besgure mum e julbe be fof en jejjita musido mo gananda hore ma kam dari jamma e nyalawma mo noddita ha o wawi en jeptu e o video minen dum nyagani Allah subhanahu wa ta'ala woni Yusuf Bojam jazahullahu khairan Allah wadana dum jam beyda dum beyda besgure mum musibe be kadi dari be hen be pour harak in wawa heboy julbe wobbe den be nyagani Allah subhanahu wa ta'ala Allah wadana be jam wonbe be Saudiya e wonbe be America e wonbe be dulaji goddi e fof minen be nyagani Allah subhanahu wa ta'ala jom on rena en rena be sungure mabbe rena be kadi wadana en jam dunya al akhirah ko musiddo man Musa Jallo Abu Fatima ha darsu men garto yo insha Allah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.